أحدكم قتل غيلة، وعفوه عن الخطأ في ثلثه. Hiɗen geli ko fii ka warngooji, ko fii ka warngooji wonɗen. En jannguno fii ko wi'etee qasama kon, ɗum ko si goɗɗo waraama, kono jiɓi liɓi heɓike e warngo ngon. Heɓaaki pellet ko kaari wari mo, kono sikke, sikke wonde ko kaari. Wi'uɗen on dalil ɗuytiiɗo ɗon yo timminire woondugol siɓɓe waraaɗo on woondooje 50. Si ɓe woondii woondooje 50, haray ko yo ɓe jonne tuumaaɗo on. Si ɓe fottanii yo ɓe yotto, o warete. Si ɓe fottanii yaafagol mo, ƴetta diya, no newnaa yo ɓe yaafo, ɓe ƴetta diya. Si tawii ɓe aamii woondugol, haray ko tuumaaɗo on e siɓɓe mum ɓen woondata kañum kadi woondooje 50. Si ɓen non kadi aamii woondugol, wullitiiɓe woondaali, wullitaaɓe hoore mum ɓen woondaali, ɗon haray ko yo itte ka keesu État, ɓeru diya makko on o jonne. En gaynii ɗum. En wi'uno woondugol ngol, ɓe woondinteeɓe ko ɓe naɓee nokku ɓurɗo hulɓinaade, ɓurɗo jogaade miri, ɓurɗo teddineede, ɓe innee ko ɗon ɓe woondata. Fii no gasa ɗum ɗon waɗay haa ɓe hula, awa si ko fenaande ɓe eɓɓunoo woondugol fii muɗum, ɓe yiltitoo. En arii wi'ude si tawii ko barme, jiiɓaama hombo barmini, ɗum ɗon woondugol alaa. Si ko jiyaaɗo wara, woondugol alaa. Si tawii ko ahlul kitaabiijo wara, woondugol alaa. Si ko waraaɗo hakkunde saffuuji, gere hakkunde julɓe, e yanondiraama hakkunde misiide e misiide, maa hakkunde leñol e leñol, maa hakkunde quartier e quartier, waraaɓe ɗon ɓen woondugol alaa. Ko non kadi si tawaama e nokkuure yimɓe, ko kamɓe jeyi kono yimɓe fof reway ɗon. Ɗon kadi ɓen ɗon woondintaake, ko ɗon hattunoɗen. Hannde ɗo o fuɗɗorani en ɗo, o wi'i, "Wa qatlul ghilati", warngo janfa, "la afwa fihi", yaafuyee alaa e ɗum de. Ghila, warigol goɗɗo janfa, waɗa ƴoyre, e suyna mo haa hewtoya, o hewta nokku goo, awa hendo mo wara mo. Tawa no eɓɓani kañum, no prépari warooɓe ɓen fof. Inna miɗo yaade mi addoya kaari, si mi hewtii ɗo, min arday haa min hewta ɗo. Min hewti ɗum yani e makko ɗon, wara mo nan. O yaha o inna, mbari, mi ɗowtin ɗo nokku kaari. Ah, mawɗo accu feere ɗo mi ronki, miɗen yarde ataya ɗo. Ah, moodi an kadi, hakkunde men no hewti ɗum. A ɗowtal hankun ɗo ɗo tun. Tawa o prépari no régulooɓe ɓen fof. Inna moodi, accu tun mahe. Moodi accu fii Allah miɗo ronki. Miɗo ñalloyi Madina, miɗo accu ɗo tampina. O jeejama noon, o inna awa mahe. En tongoytaako kori. Ɓe yaha, oya kañum annda. Kañum no yaari hoolaare, no yaari fii timmingol giggol. Jaka oya ko ɗum anniyanii mo kañum. Hewta tun ɓe wi'a mo kap. Ɓe wara mo. Ɗum wiyetee qatlu ghila. Yani gol goɗɗo ɗay haa naɓa mo wara mo. Ɓe wi'i ɗum ɗo hakken ko ngo warngo ɗo, ko ngo kaani, ko ngo hulɓinii, ɗum ɗo hay yaafuyee alaa few. Si siɓɓe makko ɓen ɗo yini, "Ah, men muññike," ɗum alaa ton, ko yo ɗo warte. Ko fii honɗum? Si yimɓe sutti ɗum, hara no hulɓinii. Ko waɗi no anndaa hakkunde yimɓe welduɓe ɓen, ɓe ɗowtindiray, ɓe yahindiranay, kala wi'uɗo mahen ɗowtaami nokku kaari, a rewti no hooli. Si tawi noon ɗum ɗon saakitike, tawi goɗɗo no waawi waɗde ɗon haa gayne, O accee ɗon, yi'ee himo jinda, himo jokki haajuuji makko. No hulɓini goɗɗo goo tawaade ɗum kañum kadi janngo. Ko waɗi wonkiiji ɗin e faale ndi jawdi, ɓay ko heewi ko ɓe wi'oton no waɗee ɗum ɓen fof ko sabu jawdi. Imma sabu jawdi, ma sabu laamu, ma sabu ɓuri ɗuuɗude. Si tawii ɗum waɗi, haray kala wi'uɗo ɗowtan nokku kaari, haray reedu ma no taƴi. Taw ko ɗum no, haray, hay sa suusa, hay sa aamu wo, hara ka ɓernde ma toon, ɓernde ma no yaha, taw ko ɗum no noddiri, taw so wattana sifa ko o yawanno kaarijo, ko ɗum wasi ɗo, e wi ɗo yaafuye alaa few. O wi, si tawi noon warngo ngon na sifa ngo ɗo warngo, o wi, "Wa lirrajuli l afu an damihi l amdi." Neɗɗo no waawi yaafaade ƴiiƴam muuɗum e hoore tembe. Ɗon no yaaforta, no waawi hara o felluɗo mo, ma tufuɗo mo, ma waɗɗo mo dow goɗɗum, asaba maqatilahu, lakin lam yamut ba'd. No waawi goɗɗo ara tufa goɗɗo, tufa mo, tufa mo, tufa mo haa annda ɗo lanni, c'est fini. Yaha. Kono are tawi o no wuuri, kono hewti nokku goo. Mo waawi yaafaade. O inna ko kaari waɗi mi ɗum tembete, kono mi accitii mo e Allah, mi acci mo terte mo few, kam warta mo. Ɗum tagi, kam tigi yaafa. Kono o wi, "In lam yakun qatla ghilatin," kono noon ko sinaa warngo jamfa. Tawi o naɓnu haa o fii wargol mo hetta jawdi makko ndi, ma hetta sonnaajo makko on, ma wara mo fii hendagol poste makko on. So ko ɗum ɗo o wariri mo, hay so o wi o yaafike, ɗum ƴettetaake. Wa afu anil khata'i fi thuluthihi. Yaafuye neɗɗo on, si tawi warngo ngon ko e hoore kawral, yaafaafuye makko on ko haa e tataɓal jawdi makko ndin ndi. Si goɗɗo hawri e, masalan, e oto, hawri o tappi goɗɗo e oto. O yama yaha ɗon nden keɓ. No annda ana tembe. O yahi na, mi muññike mo. No annda, so o wi mi muññike mo, haray ko diya o muññi ɓay, warngo e hoore kawral kay yottagol alaa, wartagol alaa few. Jooni noon so o muññike mo, muññike diya on, bi maana, haray ko embere tataɓal jawdi makko ndin ko ko heƴoyi ɗon wo. Si tawi jawdi ndin no ɗuuɗi, heƴoyi e tataɓal ngal ɗon, e kala ñamaale ko o marno e fereeji ko waɗa fii makko fof heƴoyi e nder tataɓal ngal, alhamdulillahi, oya ɓuttini. Inna jooni mo acci milliard 7. La, milliard 10, wiye. O inna o muññike oya fes, taw lanndo mo diya, taw lanndo mo hay huunde. Ɗo no wawi wasuye. En ndaaray, si tawi o maayi, ndaaren jawdi makko ndi. Mo acci milliard 10. Ma a wiye, la, wiye mo acci milliard 4. Diya on ko hawri ko 1 milliard 260 millions. Jooni 4 milliards divisé par 3. Yaltay ɗon, haray ko 1 milliard 300 e goɗɗum million. Ka. Ɗon, idan tataɓal jawdi makko ndin, diya makko on no waawi yaltugol ɗon, idan oɗa no waawi, en ndaari en tawi ñamaale alaa, ɗum a piiji luttuɗi fof alaa, ma bel fereji ko waɗa fof ɓuraali 100 millions. Donc, e tataɓal ngal, diya oya, diya makko on yaltii ɗon e hoore nde ngal lannaali. Ma feppondiri jeɗɗi. E diya makko on ko hawri ko tataɓal ngal, kono maraano kadi ñamaale, mara wasuyeeji goɗɗi goo. Alhamdulillah, innen o yeeyo. Maa ɗum ndaaroyen, tawen ko o acci ko 2 milliards. Jooni ko 2 milliards divisé par 3. Innen ko telen 600 e goɗɗum million. Innen he, jooni mo wasino fii woɓɓe goo telen 50 millions, ɗum noon pottine. Fereeji ko jokkino ñamaale ɗum hawri 50 millions, woni 100 millions, ɗum noon kadi pottine. Jooni tataɓal ngal, tataɓal jawdi makko ndin ko 600, wano 50 millions wi'e. 650 millions. Jooni noon 100 millions ittaama e ɗum fii ɗum ɗaa, lutti 550 millions. Jooni noon himo wi'ino oɗa o muññike mo. Jooni diya makko on ko hawri ko 1 milliard 260 millions. Innen oya e jooni e nder 1 milliard 260 millions on, hiɗa mari ɗo 550 millions addu luttuɗi. Kono en naatoyta e ɗiya. Tataɓe ɗi luttuɗo ɗen, ɗen ko ronooɓe ɓen. Bi ma'ana neɗɗo on fewndo ka hewti ka o maayata ɗon. Wasiye makko ko o wasiyotoo ko, wonaa yo feƴƴe nder tataɓal jawdi makko. Kala ko o feƴƴinoyi ɗon, ɗo ko ronooɓe ɓen lanndoyte, a, ko o wasinoo kon dey no ɓuri tataɓal jawdi makko ndin naatoyi e geɓal mon ngal. Hiɗon newni? Ɓen na hii, meɗen newni. Min na awa gasa. Ma ɓe na o, oye, menen ko amen ko men hendu. Tataɓe ɗin luttuɗe ɗen non ko menen jeyi. Haray ko fuu ko heññetee ko e beru tataɓal ɗon ngal. Ɗuytindiree, ɗuytindiree, wi'a non, non ɗo buy addanay ɗon seeɗa, ɗuytindiree ɗo beru ko heñi ɗon won. Garaɓɓiri ɗon. Ko ɗum ko faalaa e wiide ɗo. Jooni non ko ko o wi'i jooni o muññike, no wayi o wasiyike jooni okkee mo huunde kaari. Ko ka tataɓal ɗon ko ɗon wona e heññeede, beru ko heɓi ɗon won. O wi'i, "Wa in afa ahadul banina fala qatla, wa liman baqiya nasibuhum min ad-diyati." Si tawi noon ko warngo e hoore tembe, tawa na janfa wi'aaka ɗaa ka. Waraaɗo on o yaafanooki ado o mayde. Jooni heddii yaafagol ngol ko e juuɗe hombo woni? Ko e juuɗe siɓɓe waraaɗo on. Ɗo, ɓay tun ko warngo e hoore tembete, siɓɓe yaafotooɓe warɗo on hara o wartaaka, ko worɓe ɓen tun, rewɓe maraa ɗon geɓal, ka Maalikiyankooɓe ɓen. O wi'i ko ɗon, "Wala afwa lil banina ma al banat." Jooni non, o waraama, emo acci ɓiɓɓe worɓe tato, ɓiɓɓe rewɓe tato, mo acci yumma makko, e ɓeyngu makko, e ben makko, e piide misal. Ɓee ɓiɓɓe makko worɓe tato, en wi'i rewɓe ɓen kamɓe ɗon ko wi'ata muññike kon, e sonnaajo makko ko wi'ata muññike, e yumma makko wi'ata muññike, ɗum ƴettataake. Ɓen no yo waalo to pot. Ko homɓe lanndete si muññike? Ko ɓiɓɓe worɓe ɓen tato e ben makko. Jooni non ɓee ɗoo, si ɓe fof ɓe fotti men muññaaki, haray ko yo waɗ. Hay si rewɓe ɓen to wi'i muññike, ka madhab Imam Maliki ɗoo. Kono ko ɓuri sellude kon, si ɓen ɗon wi'i muññike, o warataake. E madhab on non jooni, ɓay en wi'i ko ɓee ɗoo jooni ko ɓiɓɓe worɓe ɓen tato, kañum e ben waraaɗo on, ko ɓee ɗoo lanndete. Si ɓee ɗoo, masalan, baabiraawo wi'i, "Min mi muññike." Ɓiɓɓe worɓe ɓen tato ɓe inna, "Menen, men muññaaki." O warataake. Jooni heddi ko yo ƴante diya. Diya on, jooni ko ɓee ɗoo ɓiɓɓe worɓe tato, geɓal maɓɓe ngal ko ɗum oɗa addata. Haray baabiraawo on kan, e geɓal mum ngal, o wi'i o muññike. Ka o wi'i o muññike, war yottagol ngol ɗon, ko ɗon kadi ɓe, woɓɓe goo karamokooɓe wi'i, hay jooni ka diya on ko yoɓata kon, hay ɗum o heɓata. Si naa hara o innu, "Mi muññike wargol, yottagol mo ngol, kono non diya on ko yo yoɓu." Si ko non o wiiri, haray geɓal makko ngal, haray o yoɓay diya timmuɗo tis, on tuma non ɓe senda. Kono si tawi naa non o wiiri, o min hay diya on mi muññike few, haray jooni ɓeeɗa no mari geɓal mum ngal ka diya. Kono o wallataake hannde kadi. Wa man ufiya anhu fil amdi, Mo yaafaama e muuɗum, e warngo e hoore tembete. Jooni non oo ɗoo innaaɗo jooni, ɓiɓɓe worɓe, jooni ɓiɓɓe worɓe ɓen tawti ben muuɗum, ɓe fof ɓe wi ben suka on, ɓe inni ɓe yaafike ɓe fof. Ma no waawi o hasinaaɓe fof, kono woɓɓe goo wi kañum yaafike, jooni na yo war. Jooni ko honɗum o watte? Diya on kam hatman o waɗete diya mughallada, diya tiiɗinaaɗo. En janngoyay ko honɗum diya mughallada. Taw si ɗum ɗon tun gaynay, kaa mo fota e waɗeede ɓuri ɗum, ɓay o waraaka, o wartaaka. O anndi woɓɓe no mari jawdi haa jooni, si innaama tun ko yoɓugol diya, y a pas problème, ƴette. Yagginta. Istihsanan, ka madhab ɗo, mi anndaa e madhabuji luttuɗi ɗin no wi'i ɗum ɗo. Ɓe wi'i ko yo focce loyru 100, o soke hitaande. E hoore o ittay diya. O anndi wonde yagginirgol mbuuɗi ɗum gaynata, si rewaaka ka ɓanndu, on tigi yaggata, yo rewe ka ɓanndu, o soke hitaande, o focce loyru 100, o ittine diya tiiɗuɗo ka jawdi makko kadi iwata, na gorol makko ngol wallittaako ma e huunde, haa so waɗanaama ɗum ɗo, fii kala o waraaka, kono o yaawataa wattugol koy. Kamɓe ɗon ko non ɓe wi'i. Kono mi yi'aali karamokooɓe luttuɓe no inni yo piye loyru 100, yo soke hitaande. O wi'aa ko yo ittini diya, diya tekkuɗo, fow kadi kaka jawdi makko iwata. En janngoyay ɗum on diya tekkuɗo ɗon, ko woɓɓe inni ko murabba, woɓɓe inni ko musallasa. Diya foyƴitiiɗo on kan ko mukhammasa, ɗon no fottana. Ɗum ko 20 bintu makhadin, 20 ibnu makhadin, 20 bintu labuni, 20 hiqqa, 20 jaza. Ko gelooɗi o noone ɗo, en janngo e fii muɗum yeeso. Jooni noon, si tawii ko mughallada, woɓɓe inni ko murabba, 25 bintu labuni, 25 bintu makhadin, 25 bintu labuni, 25 hiqqatun, 25 jaza. Woɓɓe inni ko oɗon mughallada, woɓɓe inni o mughallada no ɓuri ɗum. Mughallada on ko musallas, ko pecce tati. 30 hiqqatun, 30 jaza'atun, 40 khalifa. Maana bijji 30, kaabi 30, duyɗi 40. Ɗum o ɗo ɓuri sattude. Ko ɗum ɗo mi anndunoo, ko oo ɗo warɗo e hoore tembete yaafa, ko ɗum ɗo jokki mo. E hoore ɗii ɗo ko e jawdi makko ndin iwata, gorol makko ngol wallataa mo few. En janngoyay wonde si tawii ko kawral diya on, wonaa warɗo on ittata, ko siɓɓe makko ɓen ittata. Jooni non ngol yaafagol oo ɗo warɗo e hoore tembete. E yaafagol ngol, ko kanko lanndetee si tawii o yaafaama, o so jaɓii yaafeede, kaa ɗum ɗo ko siɓɓe waraaɗo on tun wi'etee, jooni on yaafike, si ɓe inni ɓe yaafike gasi. Woɓɓe inni priorité on ko siɓɓe waraaɗo on. Woɓɓe inni o priorité on ko warɗo on. Kono senndi ɗin konnguɗi ɗi. Si en inni priorité on ko warɗo on jogii, si tawii waranaaɓe inni menen men muññike mo, mo waawi wiide non mi wakkilaaki few, min waree lan. Mo waawi salaade fes. O ina min mi ittantaa on diya few. Waree lan, waɗi lan ko faalɗo ko mi ittantaa on fus, mi sali. Ko yaafi non ko mi sali. Si en inni ko warnaaɓe ɓe jogii priorité on, si ɓe inni men yaafike, warɗo on jaɓi o jaɓa, men ko witti men lanndaaki ma, addu diya on. Jumhuur en wi'i priorité on ko waranaaɓe. Si ɓe inni tun ɓe yaafike, Warɗo on alaa ka lannde ɗa, yewti sina addu diya. Hay so o wi'i, "Non, mi wakkilaaki de, jooni mi jonni ɓe hoore yo ɓe war." Hino daande annen tette. Jaɓantaake few few. Ko doole ko yo addu diya on. Allah wi'i, "Wala taqtulu anfusakum, inna Allaha kana bikum rahima." Tan o warta. Ɗo hare o warti. Si ɓe yaafike mo ware ko. Jooni non mo ina ware ɗam, ware ɗam. A yoɓay jawdi ndin, na ya ware. Ɗum ɗon ɓuri sellude. O gayni fii ngo warngo ɗo. On anndi, aray kanko no ardindiri ɗo non, no serti e no luttuɓe ɓen ardindiri non, woɓɓe goo. Ɓe anndi taw si ko warngo e hoore tembete, fii yo wi'e ko warngo e hoore tembete tawa warɗo on ko yo warte si tawii waranaaɓe muññaaki, no jogii shartiiji nayi. An yakuna al-qatlu amdan udwana. An yakuna al-qatilu mukallafan, yani balighan aqilan. An yatakafa'a ad-damani. Takafu'u ad-damayni huwa al-musawa fil islami wal hurriya. Rabi'an, an la yakuna al-qatilu walidan lil maqtuli. Ɗii ɗoo timmata, si inne woni warngo e hoore tembete, haray, si tabitii, waranaaɓe ɓen no waawi wiide, "Menen men wartoto ɗum." Ara non ɗum yo taw warngo ko e hoore tembete pas ngayngu. Ɗon goo. Jan faljere e ko nanndi e tembete kon yalti. Ɗimmun ɗum, warɗo on yo taw ko hellifaaɗo, o fawaaɗo. Maanaa muɗum yo taw hara ko hellifaaɗo ka duuɓi, yo taw hara kadi ko marɗo hakkil. Si ko paykun wari e hoore tembete, ɗum wartataake. Warngo paykun ko kontaa ko faljere, hay si ko tembete. Tembete paykun ko faljere. Feetuɗo men, si wari, o wartataake. Tammun ɗum, yo taw hara warɗo on e waraaɗo on, hiɓe fota ƴiiƴam. Fotugol ƴiiƴam non, mi maanaa ɓe fof ko ɓe julɓe, ɓe fof ko ɓe rimɓe. Si tawii warɗo on ko julɗo, waraaɗo on naa julɗo, ko keefeero wonaaɗo e haɓideede, ɗo fof no fottani wonde julɗo on wartataake. Ammaa si tawii waraaɗo on ko o keefeero, kono ko aadodaaɗo, ƴettudaaɗo aadi, woni mustaaman, maa ko ahlu zimma, ahlul amaan, ahlul ahd. Ɗo jumhuur en wi'i julɗo on wartataake dey fii oo ɗoo. Kono non o yagginte. O waɗay diya, o yagginee kadi. Abu Hanifa wi'i o wartete muk. Jumhuur en ƴetti dalil Nabi sallallahu alaihi wasallam maaki, "Al muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi dhimmatihim adna'uhum." Ila an qal, "Wa la yuqtalu muslimun bi kafir." Laaɓe maaki julɓe ɓen, ƴiiƴam maɓɓe no fota. Ɓurɗo fanɗude e maɓɓe no ƴettana ɓe fof ko engagement. Ɗum wa yas'a bi dhimmatihim adna'uhum. Ɓurɗo fanɗude si ƴettani keefeero ɓen, awa jooni armée, menen julɓe men jaɓaniima ya wonu ɗo. Taw kanko tun de, e innde julɓe ɓen fof, haray fof ƴetti ɗum ɗon waɗɗike fof ko o engagement mo ƴetti. O wi, julɗo wartortaake fii mo wari keefeero. Abu Hanifa no jogii hadis mo sella. O wi, Nelaaɗo wariri julɗo fii himo wari keefeero aadodaaɗo. Ɓay o wari mo, o inni, "Ko min ɓuri handude e hunndugol aadi kala aadodaaɗo. Ɓay tun men aadodiino, oo ɗoo o aadadaama wonde ko o hoola, ko o holnaaɗo, yo jinndu, yo waɗu ko faalaa kon e leydi julɓe ɓen, trottoir julɓe ɓen. Goɗɗo watta ma e huunde. Goɗɗo on a wari mo, ko mi wattu ma. A firti aadi, min mi firta aadi few. Mi wonaa haalde firta." O wari mo. Kono hadis o na selli. So sellino haray no gasi. Haray no on no ittintinni, na ka maaki ɗo julɗo waɗitaake keefeero. Ɗo haray ko faandaa ko keefeero mo aadodaaka. Kono o malgré sellaani. Amma ka ndimankaagal, ɓe fotugol ndimankaagal, tatakafa'u dima'uhum. Est-ce que si tawi dimo wari mo wonaa dimo, o wartete? No waɗi konnguɗi tati. Jumhuur en wi'i, Imam Malik, Shafi'i, Ahmad, wartataake. Si dimo wari jiya, o wartataake. Sabu mafhum o aya ɗa, ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykumul qisasu fil qatla, al hurru bil hurri, wal abdu bil abdi, wal untha bil untha. O wi'a ko jiyaaɗo wartore fii jiyaaɗo, yo dimo wartore fii dimo. Ko faamoton ɗon mafhum on ko wonde dimo wartotaake fii jiyaaɗo. Abu Hanifa, e woɓɓe wi'i, Abu Hanifa wi'i, on tigi wartete dimo, si wari jiyaaɗo o wartete, si naara ko jiyaaɗo makko o wari. Sa a wari jiyaaɗo goɗɗo, a wari yette sojo an, min, mi wartoto ma. E hoore tembete, a wartete. Si ko yette sojo ma warɗaama, ma ko min wari yette sojo an on, ɗum mi wartataake. Ko jawdi am mi boni. Woɓɓe wi, wano Imamu Zuhri, ɓe wi o wartete. Kala quel que soit, warɗo jiyaaɗo wo, woni ko jiyaaɗo makko o wari, woni ko jiyaaɗo goɗɗo goo o wari, o wartete. Yetti dalil, o dalil an. Wa katabna alayhim fiha anna an-nafsa bin-nafs. Nafsu bin-nafs. Ɗanni. Wa jaa fi kitabi Amr ibn Hazm, huwa kitabu sahih. Qala Rasul sallallahu alayhi wa sallam fi hadha al-kitab, kitabullahi al-qisas. Laaɗo maaki deftere Allah nden ko yottagol wonki e wonki. Ɓe ino fota. Ɗo no jiɓi ko honɗum hittini, ko waɗi oɗa mafhum. Ɓe ɗiye ɗo, o momjiri ko ni ko mafhum e am ari poɗondiri. Ko honɗum e muɗum jikkinta? Mo ɗaɓɓita ga defte. Amma gorko wartoregol fii o wari sonnaajo. Jumhur ulama en yaari wonde hii wartete. Few. Ɗum woni madhab a'imma al arba'a fof ko noon ɓe yaari. Wonde si gorko wari sonnaajo, kanka de wartete. Ɓe ƴettaali mafhum o aya ɗa, wal untha bil untha. Ko ɗum waɗi zahiriyankooɓe ɓe, e Imamu Zuhri ɓe koñi ɓe ɗo moƴƴi, ɓe ni e ɗo ka hakkunde jiyaaɗo on e dimo on. On wi jiyaaɗo si wari dimo o wartete, kono si ko dimo o wari jiyaaɗo o wartaake, ɓay koye al hurru bil hurri wal abdu bil abdi. A kono ɗo jooni wal untha bil untha. On wi noon jooni si tawi ko gorko wari debbo, si ko debbo wari gorko, yen fotta noon de o wartete. Si ko gorko wari debbo, on wi kadi o wartete. Jooni no mafhum on ko holli ɗon wonde si ko gorko wari debbo o wartataake, si ko debbo wari gorko o wartataake. Kono ɓe addoyi, ɓe ti hadis. Lal sallallahu alaihi wasallam wariri, yamiri yo gorko ware fii mo wari debbo. Ɗo bonni o mafhumu ɗa. Woɓɓe goo wi, ɓe jaɓi jooni yo gorko on wartore fii o wari debbo. Kono siɓɓe debbo on, si ɓe faalaama warde gorko on, ɓay diya debbo on ko feccere diya gorko on, yo ɓe ƴettu feccere diya, ɓe adda ɓe jonna siɓɓe gorko on. Haray foti jooni, oɗa gorko on diya mum ko gelooɗi 100. Sonnaajo on diya mum ko gelooɗi 50. A, ko honno warirten? Oɗa noon o wari mo gelooɗi 50. Kanko diya makko gelooɗi 100. Ko honno warirten mo diya mum woni gelooɗi 100, fii o wari mo tawata diya mum ko gelooɗi 50? Jooni fii yo fotu, yo siɓɓe debbo on, yo ɓe ɗaɓɓu gelooɗi 50, ɓe naɓa ɓe jonna siɓɓe gorko warɗo on. Ɓe inna adde. Na jooni timmi 100, 100, yalla. Adde gorko, ɓe adda mo, ɓe herƴa mo. Kono ko selli kon, alaa ton few. Na qiima on wona ndaare daande kadi. Ko wonki kon, wa katabna alayhim fiha anna nafsa bin nafs. Ko ɗum woni. Jooni noon, sen arii ka diya. E wi'i warngo ngon, si tawii ko warngo e hoore kawral. Warngo e hoore kawral, wartagol alaa, ko diya. Warngol e hoore kawral, ko a waɗugol huunde nde dagiinde waɗude, tun yaltoya nder ton ittugol wonki. Kono naa ɗum an ñinɗaa feppu, an, naa a miijanooki ɗum. Wano dannaajo, o yi'a mbaroodi, o fella mbaroodi ni, kural ngal yawtoya, tawa jaka goɗɗo no ton, no soomoy ton e pita hum, hawra e makko, o maaya. Ɗum ɗoo ko al khata'ul mahdu. Wargo, wartagol alaa few. Diya waɗay kan, ko diya kadi ko foygintinnaaɗo. No wi'ɗen noon, ko yo fecce pecce joyi, si ko gelooɗi wona itteede. 20, 20, 20. 20 gelooɗi ɓikkoy koy tawata neene muuɗum, ani ɓikkoy koy miññitaali. Ɗum woni bintu makhaadin. Neene makkoy no duñi miñan mum, kono rimaali tan. Koy 20. Miññutukoy, tawa miñan makkoy no muynude. Koy ɗon kadi 20, no bintu labuun. Heƴƴa, ani, mbawiiji ɗin seeɗa, woni jooni ani, biigu. Ɗin ɗon kadi 20. Ɗa ibnu labuun taw, ibnu makhaad, ɗa ko bintu makhaad, dey. Waɗe kadi gori ɗon kadi 20. Dey 20, gori 20, ɗi miññitaali. E 20 miññutuɗi. E 20 ɗi tawata miñan mum en taama jooni fes. Ɗin woni heɓɓa. E 20 ɗi tawata kalal ɗin watti ƴawde e hoore mum. Woni e 20 laabi joyi woni 100. O yeetoto en yeeso wonde ɗum ɗon ko ittata ɗum ɗon. Wonaa warɗo on de. Ko siɓɓe makko ɓe ngoro ngol. Ko ɓen piitindirta, adde, adde. Awa, en jogii musiɓɓe nokku kaari, en jogii kadi musiɓɓe wonɓe Angola, ɓe no Amérique, ɓe no Europe. Mo ɓe adde ga nani, musiɗɗo men no hawri ɗo e goɗɗo. Kamɓe ittata. Hiɓe nenanano ɓe waɗa ɓe tanjim, ɓaawo taksir li thalath sanawat. Ko e nder duuɓi 3 kadi, ko yo ɓe ittiri seeɗa, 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 seeɗa. Ko waɗi warngol e hoore kawral no ɗuuɗi haa feƴƴiti. Si en yii warngo e hoore kawral ngol, ko e farjugol warangol ɗum e ko yaggingol muusugol haa feƴƴiti. E yimɓe sonjoto ɓay a anndataa. Amma shibul amdi on, ɗi warngooji ɓurɗi ɗi hannde fewndo ko shibul amdi. Fayda, ko seeɗa ni hay wona tembete. Ko gokku tun ni. Ani ko waɗugol, e ko haani waɗde, kono feƴƴintinno. Misal, goɗɗo banto tun ɓeyngu mum, tappa ɓeyngu mum, ni ɓe haɓa tun o tappa ɓeyngu makko, fii newgol mo, fii wota o watta si waɗum tun, hawra e lajal. Tappira mo samagara ɗon, piitoyo to maaya. Ma ɓiɗɗo makko, ma taalibaajo makko, ma ƴettu tun goɗɗo arde ko ɗum ƴetta kaaƴe mum, en wowondiray jooni, mbugo mo kon tun takki. O maayi. Ɗum wiyetee shibul amdi. Ɗo, o anndi golle ɗen, kono naa ko o faalnoo ko waɗi. Ngo senngo ɗaa woni ko tembetee, kono résultat on ko kawral. Ɗum wiyetee shibul amdi. E ka jumhuur. Abu Hanifa wi ko woni shibul amdi, ko kala ko warirɗaa goɗɗo hara naa ko mari mbelndi. Si tawi a ƴetti goɗɗum a luubike mo, yani musaqqal, an yadribahu bil musaqqal aw bil mi'rad. Ko teddi, a tappiri mo ko teddi, ni tun ko naa ko tufata, naa ko barminta. O maayi e non non, ka Abu Hanifa ko ɗum woni shibul amdi ka makko. Si ko ko tufata, woni ko laɓi, woni ko kaafa, woni ko conkewal, woni ko kural, ɗum non fof ko ɗum wiyetee amdu ka makko kanko. Wa ala kullin ɗo, no wayi wo, no wayi haray ko diya mughallaza. Diya mughallaza. Jooni non o diya, ko honɗum ittetee diya? Piiji wa nayi haa jowi no ittee diya. Gelooɗi. Si ko gelooɗi ɗin, Rasul sallallahu alaihi wasallam waɗi e hoore yimɓe marɓe gelooɗi ɓen fii diya wonki gelooɗi 100 ɗen. Ɗum hara waraaɗo on ko gorko, hara ko dimo kadi, gelooɗi 100. Juulɗo, gorko, dimo, ɗi piiji tati no timmi e makko. Ko o juulɗo, ko o gorko, ko o dimo. Haray si ko gelooɗi wona itteede, ko gelooɗi 100 woni diya makko. O farli e hoore yimɓe kaŋŋe ɓen, ja'ala ala ahli dhahabi 1000 dinari. O waɗi e hoore yimɓe marɓe kaŋŋe ɓen dinaaruuji 1000. Dinaaruuji 1000, ɗum ko gram 400 e jeeru. E gram gooto, taban, dinar 1000 fois 4,24. Ani ko 4240 grammes. 4240 grammes. Jooni noon, si en ƴetti oo ɗoo 4240 grammes, oo ɗoo multiplié te prix fewndii ɗoo. Si ko fewndii, fewndo ko fewndii gramme gooto kaŋŋe ko tenen e 320 000 haa 330 000, fayda ko tenen ɗon. Ko ɗon ƴettu multiplié noon e nder 320 000, laara ko jeli yaltata. A taway ɗum ko buy. Ɗum ko buy yaltata. Ɗum ko 1 milliard e goɗɗum. E ɗum fois 320 000. Ɗum ko yalta ɗo ko 1 milliard 356 millions 800 mille. Hein? Ɗum wonaa bon. Ɗum ɗo e yimɓe diina ɓen. Yimɓe dirham ɓen, Nelaaɗo fawi ɓe 12000 dirham. Dirhamuuji, dirhamuuji 12000. Wa ala ahlil baqari mi'atay baqara. Yimɓe na'i ɓen kolce 200. Wa ala ahli sha alfay shatin. Yimɓe marɓe dammi ɓen, ɓen ɗon dammi 2000. Wa ala ahlil hulali alfu hullatin. Yimɓe jogiiɓe conci ɗi, kompuleeji 1000. Yani hulla ko conci, concol, conci dimi. Ani hara kaftaane moƴƴo e tuuba muɗum, e ani hara dolo ko nder wen mo fof ko noon timmi ko wiye hulla hara cuɗaari timmundi. Ndin cuɗaari ɗi 1000. Ko noon o eɓɓiri ɗum ɗo wonande gorko dimo julɗo. Ɓe yeddondiri, ɓe inni noon ɗo ene lasli on. Lasli diya on ko gelooɗi ɗin, ko si ɗin ronkike, ndaare coggu majji e ɗii piiji lintaaɗi ɗaa, ka o e ɗiiɗa lintaaɗi fow kadi ko ɗi lasli, bi maana ɗin ɗon ko heɓuɗaa o ɗa waawi jonnude. Imam Ahmad e Imam Shafi'i, ɓee ɗo yaari wonde lasli diya ko gelooɗi ɗin. Ko si ɗin ɗon ronkaama, inne ndaaren coggu majji. Coggu majji imma ka kaŋŋe, ma coggu majji ka kaalisi, ma coggu majji ka na'i, ma coggu majji ka dammi, ma coggu majji ka kompuleeji. Jooni noon, validugol ngol, Sayyidina Omar o wanno valeur kanko, o waɗi valeur on, tawi fewndo on tumaati, gelooɗi 100 ɗin ko ɗi hawrata ko 1000 dinar, ma ɗum 12000 dirham, ma ɗum mi'ata bagara, ma alfa sha, ma alf hulla. E riwaya goo wi ɓay o eɓɓindiri gelooɗi ɗin e dirham on, tawi ko 10000 dirham. Ɓee ɗa ƴetti, ɓay Sayyidina Umar o waɗi valeur, holli lasli on ko gelooɗi ɗin. Ko si ɗin ɗon ronki, ndaaren non jooni awa, ɓay ɓee ɗo jooni wano enen gani, enen e mara gelo. Mo hawri ɗo e goɗɗo, ko honno o ittani? Sey ni o addu ɗo gelo 100. Kala han o heɓi, o heɓata. Inna joni ko valeur ɗi, so en wi'i lasi ɗon ko gelo ɗin, ko ye ndaaru fewndo lande ɗen, enen gelo ɗi 100 fewndo ɗo, e hara ko duuɓi ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo, e ɗum ɗo. Ko jel ɗum hawrata, ɓeyna ɗum ko hawrata ko garamji, ko dinaruji ha sabaka. No wawi wonde 1000 dinar, no wawi jasude ɗum si tawi gelo ɗi no ɗuuɗi, prix o no cippi, no wawi ɓurgol ɗum si tawi gelo ɗi no saɗi. No wawi yaha 1200 dinar. Ɓuri baligata ma balam. En tout cas, ko valeur ɗin ɗon woni, towi wo, joli wo, ko ɗum watte. Imam Malik e Abu Hanifa wi o, ɗi limtaɗi ɗo joyi. Geloji, kaŋŋe, kaalisi on, na'i ɗi, dammi ɗin, jeegode, e conci ɗi. Ɗiɗo fof ko ɗi lasi. Ɗum ɗa heɓatake, ɗum ɗa, ɗum ɗa heɓatake. Nelaɗo kontiri fof. O wi ɗum ɗo ko ha sabakari, ɗum ɗo ko ha sabakari, ɗum ɗo ko ha sabakari. Fof no fota. Joni si a hawri e goɗɗo, tawi an ko marɗa, ko dammi, a doyi dammi gulunji ɗi, no wayno ɗi. An a mara dammi, ko na'i marɗa, a doyi kolce 200. Ha, fofo yaka. Ko ɗum o faala en sifanalɗo. O inni, "Wad diyatu", ko woni diya? En ma'khudhu min wada. Wada, aslan, konngol ngol ko itta ko alhalak. Awdahu, ay ahlakahu. Nde wonno o diya ɗo fayda no humodiri e warngo. Fayda woni wiya ko coggu wonki, inna diya. Ani wada yadi diyatan, maana a imma ahlakahu summa ata diya, aw atahu diyatan. Yani ka fi shar'i malun tuadda ila ahli al-qatili li ajli jinaya. Yani ko jawdi jonnetendi siɓɓe waraɗo on sabu o crime. Bone mo warɗo on defi o waraɗo. Jonna siɓɓe makko ɓe, si tawi o maayi. Jonno o ko jelu, o wi ala ahli al-ibli, yimɓe gelooɗi, marɓe gelooɗi ɓe, mi'atun min al-ibli, ko gelooɗi 100. Kono noon ko si tawi waraɗo on ko julɗo, gorko, dimo. En anndoya yeeso. Wa ala ahli dhahabi, e hoore yimɓe kanŋe ɓen, 1000 dinari, ko dinaru 1000. Wa ala ahli al-waraqi, wariqi, e yimɓe mbuuɗi ɓen, ɗum ko yimɓe kaalisi, 12000 dirhami, dirhamuji guluji 12. Abu Hanifa ni ko guluji 10. Wa diyatul amdi, ɗo o feƴƴaali, o addaali taw na'i ɗin, o addaali dammi ɗin, o addaali conci ɗin. Kono koko wiɗen kon. Wa diyatul amdi idha qubilat, si diya wargo e hoore tembe, si tawi diya on jaɓama, mana warana ɓen ɓe yaafike ɓe inni addu diya, haray ko jel o addata? O wi 25 hiqqatan, ko bijji 25. 25 hiqqa, wa 25 jaza, e kaabi 25. Wa 25 bintu labuni, e 25 ɗi nene mum woni e muyninde. Wa 25 bintu makhadin, e ɗi 25 ɗi tawata nene muɗum no saawi miñam mum, jibinaali taw. Ani 25 laabi nayi woni 100. Woni murabba. Ɗum woni diyatul amdi o mughallal. Wa diyatul khata'i mukhammasatun. O wi diya faljere, kañum ko joyi ɓinɗinnaaɗum, ko pecce joyi watte. Hono ɗen waɗirte? 20 min kulli ma dhakarna. Ko jantiren ɗo ko piiji ɗi nayi, 20, 20 muɗum, woni jelu, woni 80. Ɓeydo en ɗo honɗum, o wi, "وعشرون بنو لبون ذكور." O wi e 20 kadi, hara ko gori ɗi tawata miññiti. Anndi 20 deyi miññituɗi. Watten ɗon 20 gori miññituɗi e 20 e ɗi miññitaali. En bijji 20 e kaabi 20. Haray timmi woni 20 laabi joyi woni 100. Kono ɗo no yeddondira, puisque o e Banu Labuni jantaaka ton. Ko ɗum waɗi woɓɓe inni ko Banu Makhadi. Banu Makhadi on ɓuri fanɗude. Yani, Bintu Makhad ma Banu Makhad ko ara mba heɓi hitaande e seeɗa. Timminaali ɗiɗi. Kono Bintu Labuni ma Ibnu Labuni, haray mba heɓi duuɓi 2. Mba fukkitani tati on. O ani ɗon non, haray prix on no ɓurdi. Yani ngaari ɗiɗiiri. E ngaari wooturi dabbaani. Ani Ibnu Makhadin, ma Bintu Makhadin, ko, yani, ko wooturi dabbaani. Ibnu Labuni ma Bintu Labuni, ko ɗiɗi, heɓi duuɓi 2, fokkitani tan, tata mum. Ko ɗin ɗon ɓuri jogaade prix. O wi, "وإنما تغلظ الدية في الأب يرمي ابنه بحديدة فيقتله فلا يقتل به. ويكون عليه 30 جذعة، 30 جذعة و30 حقة و40 خلفة في بطونها أولادها. وقيل ذلك على عاقلته وقيل ذلك في ماله." Maalikankoɓe ko ɓe jogii shibhul amdi ko o ɗo. Mo anndi en woni no to, kamɓe Maalikankoɓe ko ɓe jogii ko al khata wal amd. Ko imma warngon ko tembete, ma warngon ko kawral. Ɗum noon hakkunde ɗon, goɗɗum alaa hakkunde ɗon, ɓe wi kamɓe alaa. Ɓe wi si naa ndi mbaadi ɗo tun. Ba ƴetti wano himpaare, ferike ɓiɗɗo muɗum, soppoyi mo tun, o maayi. Ma ƴetti nike mo kaafa, hawre e makko maayi, ma marto, kala njandi, kala ƴetta njandi tun, o bugo mo, o tappoya mo, o ya maaya. Ɗo, jumhur en ko wi kañum ɗum ɗo ko tembete. Ɗum ɗo ko tembete. Madama ko tembete, ko honno baabiraawo on watte? Yo warte. En wi'ino to, no jeyaa e shartiiji ɗin fii wartagol warɗo, yo taw hara warɗo on na baabiraawo waraaɗo. Kono kamɓe ɗum ɗo ko tembete ɓe konti. Maalikankoɓe ɓen konti ɗum ɗo ko nandu ɗum e tembete. Ɓe inni wo ko fayda baabiraawo heewata anniyagol wargol ɓiɗɗo muɗum. Hay so kono na fii yo maynu. Jumhur wi si a ƴetti ko annduɗaa ɗum ɗo waray a bukke goɗɗo, o maayi, alaa ka wi'a ɗo mi anniyoki wargol mum. Ɗum alaa toon. Woni ko a baabiraawo, woni na a baabiraawo. Ɓeeɗa ndaari wonde yurmeende won ko baaba yurmete ɓiɗɗo kon, hay si tawi ko finkaare o ƴetti o felli mo, o anniyanoki wargol mo. Ya akhi, o woyi. Anniye toon, mi anniyanoki ɗum ƴettataake ɗum. Wala kullin kamɓe ɗo ɓe konti ko shibhul amdi, ɓe wi diya on ɗo ko diya tiiɗinteeɗo. O ɗo no ɓuri warngol e hoore tembete e harana baabiraawo wari ɓiɗɗo muɗum. Anndi ɗo no wayi o sayi ko ɓe etiri kon no ɗum anndi. Ka baabiraaɗo ɗo no yurmineede. Ɓe wi ɗo kamɓe ko ndiyam ko pecce tati watte. 30 bijji. Maanaa ko heɓuɗi duuɓi 3. 30 kaabi. Ɗin ko heɓuɗi duuɓi 4. Ɗi wonaali wowori taw. E 40 ɗi tawata ɗin noon ko duyɗi. Kala mo heɓi tan. So heɓi ɗum, amma si tawi baabiraawo wallini ɓiɗɗo mum hirsi, hay ɗo, hay ɗo jumhuur wi o wartataake. Maalikanko ɓe wi o wartate mokko. Walla mo hirsa mo. Ɗo no fotana ko tembete koy. Jumhuur wi ko tembete. Ko yo ne'e needi hara o fillaaki ɗum. Kala wo no o ne'irte, ko sokugol mo, ko piigol mo, o ittade kadi diya, diya mughallada, o no musallasa. O itta ɗum haa o gayna. O ne'ire no ne'ira o, kono wattataake. Ta o wonu sabu haa o ɓiɗɗo heɓo, ɓiɗɗo wona sabu haa o ware. Ɓeydi kamɓe ɗum gasata. Asarta maaki, "La yuqadu l-walidu bi waladihi." Hadis selluɗo. Baabiraawo wartortaake fii o wari ɓiɗɗo makko. Ɗo wi'aali tembete ma kawral ma ɗum ɗo ma ɗum ɗa. Kono maani kanko ɓe wi kamɓe ɗum ɗon o wartoto. Jooni noon ndii ɗo jawdi wi'aandi yo ittu o baabiraawo ɗo. No tiiɗniraa ni. Yalli ko kanko tun itta ɗon ka jawdi makko. Hii, ko ɗum woni ko lolli kon e madhabu Imam Malik o. O wi kon no wi'aa ko gorol ngol ittanta mo. Woɓɓe goo no wi'e taalibaaɓe Imam Malik, no waawi senndete. Gorol ngol fawee goɗɗum, kanko e ka jawdi makko, kanko e o itta goɗɗum. Kono ko selli kon, fow ko ka jawdi makko o ittata. Kala ko wiyetee wanndo, tembete, maa ko nanndi e tembete kon, hara jawdi ndin ko e hoore waɗɗo bone on, ko e kanko tun ittata. Gorol ngol ko e ñoggu juuɗe, e naawa ange mum ton. Ko ka kawral, ɗon kadi, kanko yo ñobu juuɗe, o ina walle non nani. Min ko faymi ko kaffaara. Kanko on hari ko faymi ko kaffaara, ko nana diya on, ko musidal ngal. O yi wa diyatul mar'ati ala nisfi min diyati rajuli. Diya sonnaajo on ko e feccere diya gorko on. Gorko julɗo dimo. E ni ko galil 100 ka. Idan sonnaajo julɗo dimo ko feccere, gelol 50. Ɗum ɗo porto ɓen dariro inni, "Hee, ndaari ko Lislaamu waɗi." Laamu teddinaa sonnaajo, ndaari waɗa mo feccere. Ah. Ñaawooje Alla ɗen, na e nder. No woodi sabu e nokkeeli goo ka tawata Alla ɓurnii gorko e hoore sonnaajo telen ɗen cenɗe ɗon. Si ndaaroyaama taway na meere. Sonnaajo fayda e cenɗe ɗen, si ko Lislaam on golliraa. Sonnaajo ko o fawtaaɗo. Ko o ɓiɗɗo debbo, dépense makko on ko fawi ko ben makko. Si baaba alaa, ko fawi ko banndiraaɓe makko ɓen. Si ɓen ɗon alaa, ko fawi ko bappiraaɓe makko ɓen, gorol makko ngol. Si o wonii neene, tawi o mara dépense makko on no fawi ɓiɓɓe makko ɓen. Si o wonii ɓeyngu, dépense makko on ko fawi ko moodi makko. Kanko nde himo ittee ka maɓɓe, naɓee nokku goo, ko aranoo mo ɗon addata. Adda e valise, adda e ɗum ɗo, adda e ɗum ɗo, yahay to, naɓa e kaɓɓe goro, naɓa e ɗum ɗo, naɓa e ɗum ɗo. Jooni non, oo ɗoo kañum mo tawata kañum ko addani tun jawdi. Ndiya makko on ɗuytagol, tawa oɗa ko kanko ittata, kanko finansata, ndiya makko on ɓeydoo, ko ɗoo woni nunɗal ngal. Ala kullin ko Allah ñaawi ko, ɓay ko kanko tagi. O fotaaka e darteede e mum. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. A, o moƴƴinɗo o téléphone ɗo, o wi'i ko batterie nden ko nde, wonaa nde itteteende. O waɗi nde naa nde itte few. Ko fii on no min arɗo soodi o min, non, o ko honɗum waɗani? Dari ko batterie o wi'i naa nde itte. Jooni noon, ɓee to kan, téléphoneji maɓɓe ɗin kanje, ko batterie on a ittay tun, sooda goɗɗo watta. Waawi de hee. An kay sa faala moƴƴi. Ka, mi fota contestude mo, naa mi moƴƴi. Min ko mi jaɓu no moƴƴinira non, mi huutora. Si mi weɗira sinaade, naa ɗon mi ƴetta goɗɗum ɗum. Sen subhanahu wa ta'ala, kanko tagi en, kanko waɗi fow. So ñaawi hoore meɗen, alaa ko darɗe wi'e no ɗum ɗo moƴƴa. Naam, ko ni Allah waɗiri diya on hakkunde gorko on e debbo. O wi, "Wa kadhalika diyatul kitabiyina." Ko non kadi diya yimɓe defte ɓen, ko heeferɓe, ɗum ko alyahuudu e annasara. Wa nisa'uhum, e sonnaaɓe maɓɓe, kamɓe kadi sonnaaɓe maɓɓe ko feccere diya worɓe maɓɓe ɓen. Ala nisfi min dhalika, ko feccere muɗum. Jooni non gorko, e ahlul kitaabi, diya muɗum ko feccere diya gorko dimo, julɗo. Maanaa gorko e ahlul kitaabi en diya mum ko jeɗum? Si ko gelooɗi, 50. Si ko sonnaajo ahlul kitaabi, diya makko on ko jeɗum? 25. Wal majuusiyyu diyatuhu 800 dirhamin wa nisaa'uhum ala nisfi min dhalika. Ɓe yimɓe majuusiyankooɓe, ɗum ko yimɓe Iran nun, law rewaynooɓe yiite. Majuus, kamɓe ko yiite ngen ɓe wanno Allah. Ɓe huɓɓuno e iwan maɓɓe on nokkuure ka ɓe wanno allaaru maɓɓe njannu nun ɗon. Iwanu Kisra. Ɓe huɓɓuno yiite nge wonno duuɓi 1000 nge ɗaanaaki. Ka tawi nge ɗaantooɓe adda on kadi ɓe huɓɓa. Ko ɗon ɓe arata ɓe toro ɗon, ɗon ɓe barkinorta. Si ɓe heɓi maakunde ko ɗon ɓe arata. Ɓe uggino, ɓe toro, ɓe yankino, ko ngel ɗon yiite, ko kange waɗan men ɗum ɗo, waɗan men ɗum ɗo. Ɓe jaasuɓe. Subhanallah. Ɓee ɗoo diya maɓɓe mo hawri e maɓɓe, haray ko dirhamuuji 800 o yoɓata. Si ko gorko. Si ko debbo, ko feccere, 400. En faami ɗum ɗo ka? Wa diyatu jirahihim kadhalika. Haray ko non kadi, barmeeji ɗin, no barmeeji ɗin wa'i ni, no wonkiiji ɗin ɓurdiri ni ka diyaaji hakkunde gorko on julɗo dimo e sonnaajo julɗo dimo, no ɓurdiri ni woni feccere, ka barmeeji kadi ko feccere. Kono aroyee, si tawi hewtii tataɓal diya gorko on, ɗon feccoto. Kono ado hewtugol tataɓal diya gorko on, haray ɓe fota. Aroyee ɗum e mum yeeso. Kono ahlu kitaabi hakkunde maɓɓe e yimɓe julɓe ɓen, ko nden feccere ɗon kadi woni kadi ka barmeeji junngo julɗo, gorko julɗo, junngo makko ngon ko feccere diya makko on, ko gelol 50. Junngo ahlul kitaabi ko feccere diya ɗo ahlul kitaabi, ɗum ko jeɗum? Ko 25. Ko wona non non, inchallah, en jantoro ɗum no yeeso, daroɗen wona ɗo, ɓay ɗum no juuti, ha. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama wa baraka ala nabiyyihil amin. O ko goɗɗo soodani ɗimmoojo mum otowal. Otowal ngal ko soodaa ko Europe. Ɓe ambarki ngal. Ngal ari haa e laawol ngal summi. Ko jawdi hombo woni? Ko soodanaa ɗon. Sooduɗo on ko amin. Al amin la yadman. Si woni tabiti, kanko o soodii ngal, seede no woodi. O ambarkii ngal ka otooje ɗen wona e ambarkeede. Seede no woodi. Koddori Allah yani e hoore muɗum, ko soodanaa ɗon. Soodanaa ɗon, kanko perte. So wonaa o yawatii tun, yoɓi. Kono non, o haanaa yoɓugol. Al amin la yadman. Hoolaa, halfinaa huunde. Si nde bonirii mo, o yoɓataa. Si en yoɓinii hoolaaɓe halfinaaɓe, piiji men ɓitte nde waɗay. Waɗi piiji maa ɗin an tun a waawataa ɗi waɗande hoore ma. Si tawii goɗɗo, kala goɗɗo si halfinaama goɗɗum, winnaama waɗanan ɗum ɗo, si koddori Allah yani muɗum, o yoɓinte. Kala mo jonnayno, oyo, o woye. Si tawii jooni en yoɓinii on ɗon, yani on ɗon Soodanaɗo otowal ngal, o yoɓini on ɗon. Ɗum fof ko anndi ɗum. Sa nelɗo jooni ɓe soodana oto, a sikke ɓe jaɓay? O, oy. Minen ɓay jaka onon toon, mo soodi ga oto, so hay si gasumo e laawol, ɓayre na men rondoto ngal ɗaɓɓa haa toon. Hay on yoɓinaa men, jooni haray on ndemrina hoore mon, onon kadi on aray. Wonde aɗa witti, ko ɗum wasi ɓe inni al aminu la yadman. Naam, lanndal ngal ɗo, ko sino ɗo ɓe lanndi ga, ɓe wo ko sino sella ka honno siwtaaɓe ɗiɗo, jomba siwtaaɓe ɗiɗo. Woɓɓe lanndi so tawi no sella siwtaaɓe ɗiɗo ka jomba siwtaaɓe ɗiɗo, ani worɓe ɗiɗo siwtaaɓe. Yaha tawa jiwɓe ɗiɗo siwtaaɓe, mo bee maɓɓe jomba oya, sino sella. No sella. No dagi, yalla alaa e muɗum few. Ko woni gooto on jombataa ɓe kamɓe ɗiɗo nde wootere. Kono no sella ka oɗa ciwto makko on, Alhasana, yaha ƴetta Hasanatu. Alseyni, yaha ƴettoya Huseynatu. Ma alhimna, no sella, yalla alaa e muɗum few. Si goɗɗo e maɓɓe maayi, oya ronata, oya de, e ɗum kan alaa toon ɓay. Wa an tajma'u bayna al-ukhtayni illa ma qad salaf. Haala ɗen tora to aji moƴƴi.